ngoɗo hen wuro wiyetego la belle de torture mi tawi ɗon defoɓe ngarɗuɓe kono kadi wuro ngo ango heewi hoɓɓe iwɓe e duunde windere kala duuɗe windere woni hen giwi ko to Europe Amérique Asie Afrique yoga e nokkuji goɗɗi kala kono kadi ko ɓuuri hen weldimi kala e nguɗo hen no jillu mi tawi ɗon gorko pullo biyeteɗo Cillo Sow jeyaɗo to leydi Mali nokku ne wiye Teneko kan woni ɗon gardiɗo defoɓe kanko halfiɓe kamɓe kala o holliti o naati ndefu guila hitande 1986 nde o yalti leydi Mali ala ko wawi so wona woppude comji kam mbiyata lonnude nde wari ha Côte d'Ivoire ko debbo Chinois goto nannimo e ndefu hande kala pala mo miijiɗa e nder windere nde omo defa omo jangguina kono kadi beelema mawɗo tawde amen ɗon sukaɓe tato fulɓe woɗɓe ɗiɗo jeeyaɓe toon to leydi Mali goto jeyato Sénégal kamɓe kala omo huufiɓe ɗon omo jangguinaɓe kono kadi omo wondi ɗon e togoleji e béninoise ha e gabonoji kala kanko halfiɗu men ndaare kettoɗen ko haali ma on paam haala assalamu aleykum enen fulɓe Sénégal fulɓe Masina fou e fulɓe Cameroun e Bourguina e Guinée en hay joni jiiɗa ko min du mi naati ɗo cuisine o guila 80 hono 86 en fuɗɗiri Côte d'Ivoire mi tawi demoɗo chinois tan jooɗi wi yo wallu ɗum ñande wotere tan puɗɗumi haymo ñande fof way ko hay wartan sa jokki a wawi golle nafete so ɓooyi seeɗa ka joni a miiɗa ɗum haaro hay min du laano waɗi min du jaɓumi gondumi makko fa mbawmi golle o fa garmi han Gabo Pondeni e restaurant wiye la belle de tortue hay ɗo gonmi hannde hoore golle fallano waɗi kam mi laamini hono ɓe gollidammi ɓe fof sabi mi tinni min du janngude o hay neɗɗo fof pulla somo janngade joni enen dawoɓe fulɓe dawoɓe fey goto meeɗe janngade hay sa janngade meccal a janngade fey hunde wala fof ko keɓata golle a yii ko nanni kadi ndefu sabi mi wari abiyé tan mi tampi ɓe mbi mi lolnata ɓe mbi kam waɗ ɗum wi fano kawrumi e golle o ni debbo mawɗo o wi kam mbaɗami walla ɗum ni puɗɗirmi noon debbo mawɗo goɗɗo kata wi kam mi tinno debbo korborojo wi somi tinniki tan mi yiyan ɗum nafan an wo yaade Canada hay jukkumi hen fa hannde ka laano hokki kam honko jimmi ko hay hannde ka feso mi wiyata mi heeɓa jawdi kewni ka miɗo suurri hen pilatuji defami hannde ka mi defa chinois en miɗo defani tubakoɓe français mi defa ɓaleɓe ko jiimi nafoore nde wallahi hannde ka nafi kan jaati mi ɓami hen mi mahi hen wonko keɓi won coodumi hen galleji ngallu feso mi mahaɗe taf ka cuuɗi ka mi mahi miɗo woni ɗo sukaɓe fulɓe mi woni ɗo sukaɓe ɗiɗon goto masinanke sabi minen fof laamu tinengu mi iwata les commune sugulɓe e sukaɓe togolais en e suka sénégalais e sukaɓe gabonais en fof miɗo gonni hono min fof mi laati du sakiraɓe ɗum sabi majju tawi hannde ko heeɓi kam fof heeɓiɓe kamɓe to kamɓe ko heeɓi fof heeɓi kam hakkude ɗo e Libreville no foti kilométre uji ɗo e Libreville yan kiloŋaji 15 min goni hakkude ruunde gueeji min fof ñande fof min daña mbiɗo jaafa temedere fof ɓe mbiyata moƴƴi siŋaji ɗi fof aɗa garga wala fof sima warta iwde Touba ko warde ɓaleejo fof aɗa garga ñalɗo du fof wiyano moƴƴi jaaɗo fof ɗo warta aya koko yaade Mali mbiɗo ani barkine fulɓe Mali e Sénégal fof tinno e mbawi wadde fof ɓe jangga neɗɗo fof dawowo danko janggi ko jangguɗa fof sa wari a tampata aduna danko keɗɗa ka no wayi fof fesa kalata heeware ka a heɓanno cuuroɗa ko wala biyoma imma ɗo ka wala ko mbawɗa a janggade fe hunde wala ko nafete a yirgol ɓolol ngo a wala jangguɗo fe hunde nafatama tawi bomo jangguɗa meccal kono jangguɗa meccal fof la janggo e janggo fof danko nafuma nafete nafa neɗɗo makko Gabon woddu leydi ndi duuɗe diƴƴe kame leɗɗe marindi e fina tawa mum eɗen tawe Libreville laamorgo leydi ndi leegal biyetengal glace ha jettiɗen kaggulaɗe Michel Marie ɗo tawɗen laaɗe cirtotoɗe e kala saha duñeteɗe hana tawi ngoɗo henna maayo ngam hewɓe ko yahoɓe wittoyde e yilloyade kami wangoyade duunde wiyetende Poyondinis
nokku mo ganduɗa hewɓe e wangiyankoɓe iwoɓe doŋe windere ene keewi arde ɗi nokkuji nde tawno ko nokkuji kewɗi wittede e yilede kono kadi Libreville e hoore mum ne jogui kaggulaɗe tokose jonde jolirde faade yoga e nokkuji iluji taweteɗi e nder leydi ndi kala ko ɗon ƴettumi ka cirtotoka min e musidɗam biyeteɗo Pape Kane ene wondi e musidɗam biyeteɗo William min natengo maayo den peƴƴe mawɗe towɗe baɗe no kaaƴe ko ɗon o wittiyanke gonɗo e habrude amin holliri ɗe ben peƴƴe ɗe laaraton maaje ɗe mbaɗi ko maaje kanje kala koɗe kaɗɗe ɗe mbaɗi ko leƴƴi no yimɓe mbaɗiri leƴƴi kame kinde ni ene jogii won heen maaje ko pinnuɗe no feewi ene jogii won heen maaje kadi ko kakindiɗe ene jogii won heen ben peƴƴu men ko mawɗe baɗe no kaaƴe ene jogii kadi won heen liɗɗi ko ɗon ɓuri waawde wonde ene jogii kadi won heen maaje ko ɗon tigi geɗe kewɗe ɓuri wonde jogii sababu heewɓe e wittiyankoɓe haa tentimutoɓe e maaje nde mbuti e maaje windere kala cakkitiri maayo leydi Gabon nde jalti kolliti geɗe kewɗe ɗe jiiɗon ko hunde mawde ɗum jeyi sababu leñol ɓurgol hodde takko maaje wiyeteɓe mene en aɓe jogii jimɗi ɗi ɓe jimata ngam sanga kikiɗe caggal juulal takkusana ko nde min ƴettiɗon werlaji kakindiɗi gudditiɗi e kala bangeji amin gondi e o debilembe ɗoftowo amin ene holla amin kulle taweteɗe e nder ndeɗo henna ladde min gadi yiide ko ɗeɗo kulle ɗe jiiɗon jeese mon woni ɗi nayi ladde joftuɗi law kono kadi a wawata ɓattade ɗi so wona tan goɗɗa seeɗade laara ɗi hollitama ɗi cerewaji taweteɗe dow keeceji majji ala ko waɗiri ɗon so wona ittude kowoje ŋayoje ɗon kanjine ko ɗon tigui ɗe cerewaji mbawi wuurde kanko dabilembe o hollitimin ɗiɗo hen nayi ladde ɗi jiiɗon koɗi nayi ɗi gona nehaɗi kono kadi koɗi bellitiɗi e ladde e saaha kala ɗi joftoɗo kono kala hen nagge ene doga 3 kilométre taw koye waktu goto ko ɗon min laariɗe hawde juuti min kayliti ndaron ndeɗo hen ladde yuɓɓude yonde ne tawi hen kala sifa ndiwri cewɗi baaɗi lelli koobi ñiiɓi kala hen ko miijiɗa ene tawe e nder ɗiɗo hen laddeli eɗen gandi hanki caamaba walla mbiyen ngowla walla ni mbiyen ngadat kam e barode goɗɗe kala so jammari gonata koye wofde no dewaɗi gofirta ene uuma one saha kadi ñiibine unga barode ko noonne kadi ene tawe e nder ndeɗo hen ladde taw ko baroje dasotoɗe son jii ngoɗo hen wero filtirago ɗeɗo hen leɗɗe joɗɗe ne waɗa ndiyam nder mum ene wawi mbiyen ko colli jarata hen ngam namdade en hollitama ko gelongal geloɗe ene keewi toon gelongal ko ndiwri wiyete noon ɗen geloɗe e kala saɗe cirka ɗe jañña birje majje ɗe cara ngan sanga ɗe gona yimde ha tenti so yeehi ha woni pecce jamma walla wendogo nanata ko ɗe nguuɗa aɗa cirtina aɗa jima kono kadi e kala saaha aɗa kollira welto majje ko ɗen mbaɗana ɗum ene jara ɓulli goɗɗi kame diƴƴe ne waɗa gaawi kame riigi kala ene tarti wuro ngo ne doga e kala bangeji calli ndiyam ko jiɗɗa kala ene waɗe weeruji weeruji kam e sarwoɓe kala ene tarti ananata konngol mettugol so wona tan jaam ladde wande calli kami beeli sikkunde ne ganduɗa wawata nadde leydi Gabon jeeyi
ha hande won e nokkuji ɗo koyngal meeɗa yaɓɓude ngo weeyo taaringo hamin jetti e nokku mawɗo ɗo ñiiɓi ɓuri wawde taweede kono min dañi sens tan ko yiide ñiiwa ngoota ba jiiye toon yeeso mon ko ba min kuccodiri ngam anje amen ba yaha taw min gaynani laarde ba min goɗɗitiba seeɗa kono kadi kanko debilembe kollowo amen o holliti ba ñiiwa jiiɗon ɗo henna ne jogii goɗɗi kewɗi so garino ma dañ sifaji kewɗi ɗi cifanimi on kono sikki ala baɗo henna ba jiiɗon koba mawba kono o holliti ñiiwa ene doga 4 kilométre e nder waktu goto so tawi riddima ko jawɗa koyngal ko kala ene wawi heftadema so wona tawanate ɗakke ɗum ene wawi ustude dogdu mum nde tawno wona hunde wawde dogde no feewi e nder ɗeɗo hena bakke ko ɗon min dumti ngam yidde yiide lelli kame cewɗi kono hawri hankadi ni waktu amin yonti min dañani woɗɗoyde wona goɗɗal koɗon min dutti e beeli dunde tawetede hakkude maje kaɗɗe kono kadi hakkude mum ene waɗi ɓulli ɗi hinde sewnde jeltinoji diƴƴe belɗe jarateɗe ɗum woni ɗo jiiya toon amin darti amin gonde oto amen oɗo henna kono kadi on daara ɗeɗo henna diƴƴe jahoje musidɓe tedduɓe witto ko hunde moƴƴude tinnoɗen e gueɗe baaɗe ni henna wonde gueɗe fina tawa nde tawno en ɗacci tiba kono ganden ko tiba woni kala hande hewɓe ene gabbo e nokkuji ɓurɗi wonde taw ko nokkuji hanki taw wona baylaɗi hande noon en basi hen gueɗe kewɗe ɗum ko caggal enen koye meɗen ɓe goppuɗen wonka men nattuɗen e gotka gotka en donki sellude ngam sima e jamde e kaaƴe kono eɗen gandi kay ala ko ɓuuri ɓakkere welde e wadde fayida so tawi toppitama garɗinama yonnama ɗum jeeyi sababu so jiiɗiɗo hen tibaji ko tibaji baɗɗi fayida tene kadi aduna kala ene witta ene yillo hen tinɗoɗen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en eɗen tawe ɗo henna e nokku biyeteɗo Pointe ni noon tawete koye leydi Gabon Afrique central wona mahdi ndi yooɗi ala no Allah tagiri leyɗele mabɓe ɗe ni guilay taarindi leɗɗe ɗe calli ɗi maaje ɗe kulle ɗe e weeyo fof ko noon wayi ha oɗo saaha mo gonɗen enen noon en coppi leɗɗe men ha laaɓi en mbari leydi men ha maayi en pusi kuɓeje men ɗe tawrumɗen mamiraɗe e tañiraɗe mbiɗen ɓe gonano e goonga battuɗen ɗon simaji e jamɗe caggal so tawi wangotoɓe ngari e nokkuji men jiɗi yiide ko tibaji nde tawno somi holli on oɗo henna tiba mo jiiɗon ɗo joni joni ɗiɗo tibaji kala ma on taw nder mum ne garɗi no feewi mi wi somi holli on oɗo henna tiba nder mum ne garɗi no feewi nani ɗum ɗo foof tawete koye nder ɗiɗo henna tibaji ko hunde yuɓɓude
wande fayida tene kadi yaadude e jamanu. ene waɗi taarode mum ne fewna ha wayno jam. to fof ko leɗɗe nani ondi fof ko leɗɗe fewnira. ne waɗi dus mum ene golla golle mantiniɗe pewɗe jaaduɗe e jamanu. so en jaɓi tinnade tan en keɓat fof, en dañat fof, kono kadi fof tawete koye meɗen. ko tawruɗa mamma e bamma hoto jabdirguidde ha laaɓa ɗaccaɓe ɓe ndeeƴa. ko tawruɗa mamma e bamma tinno ngarɗin pewna ha feewa, hay saɗa waɗa huɓere sima tiba fewna ɗum ha feewa, ngarɗina jaadina ɗum e jamanu, ɓuura yuɓɓude musidɓe tedduɓe. ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, yo jomin jaam e kisal e cellal. nde pinden subaka ala ko heddi so wona ɗen paati laamorgol leydi Gabon woni Libreville ndaron ngoɗo hen no wuuro no garɗirina ene yooɗi e kala banggueji, kono kadi en pottiti e hoɓɓe hewɓe aroɓe ene gaare laaɗe certuɗe ko ɗon tigui kolliɗen mbaadi ngo wuuro e kala banggueji ha jettiɗen kaɗo hen laana tawɗen ɗon suka biyeteɗo Aliou jeeyato leydi Mali, kankone waɗimo ɗon ko rende laaɗe ɗe walluɓe joloɓe e jippotoɓe e nawde ɗumen ha e jippude mumen e yurnade ɓen lottoɓe kala saaha gam jogade ndenka e kisal mumen dekeɗen gandi pulagu ne woɗɗoy. koɗo hen woni oɗo hen voyage labɗo labtuɗo mo joltuɗen e kaɗo hen laana cirtotoka e kala saaha. eɗen kewi wiide e kala saaha musidɓe tedduɓe ɗo e duuɓi nogas aduna kala ruttitto koye hanki mum, saabu so tawi en ƴeewi hande ɓornule kewɗe duttitama enoɗe puɗɗorino hanki. so wiyama hande duttoɗe to gonnoɗon enen en mbasi kala, en mbasi ladde, en mbasi fina tawa, en mbasi kuɓeje men gadanteje gam wasde ngarɗindeɗe ɗe jaada e jamanu. kono so tawi a yeehi Afrique central ma taw ha hande nanani ɗum jondam to banggue kuɓeje towɗe walla ni mahdi ngarɗudi walla boni fiil to molto, nani ɗum tan ko leydi mum bertidi, maaje certuɗi, kuɗoli, leɗɗe towɗe, asman duule ɓattiɗe jaltinoje tigƴe e kala saha. yimɓe mariɓe e culture mumen kami fina tawa mumen ɗo jamma jengata koode ñaara, nana rewɓe ne jima, worɓe ne jaabo, nana biti koleŋaji, nana kadi bayli ene bayla taw ko bayli mabɓe guuɗali jaaduɗe jamanu. holko ɓe mbiyata amin kalda e esprit ji ladde. ɗum jeeyi sababu laddele Afrique central ha tenti leydi Gabon ko yimɓe mariɓe e hanki mumen, hay so tawi woni ene kollira mbaadi hande yaadude jamanu. goto e mabɓe kala so wiyama hande ko aljuma ene yiiɗi yaade e boli gam faade hedde ladde yurnitade gueɗe mum hanki. ko goto e mabɓe dañi kala horaki mahde huɓere mantinide taw koye ganni mum hanki e nder wuuro mum yonna ha garda ko toon heewi bismade hoɓɓe mum. musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr, cimtol leydi Gabon, gam Weltare TV karallagal musidɗo moon Saydou Abouba.